Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kadi bandiraɓe on kofnama on gelanama khairuji ɗuɗɗi duniya be lahira mo moɗon biyeteɗo Abdul Kadiri Abubakar inchallah en garti be vidéo kesol dow ko larani tindino joni je no gaɗa nder téléphone meɗen je Android inchallah hande to Allah lami ɗo hoddiri yerdi en giɗi en kolla sirriwa nder sirriji je Android. Woli mo ƴamin vidéo daga ñande jumɓare o ƴami useni en gaɗane vidéo ni waɗata FASAHA vidéo photo audio o ƴami en ni waɗata to a FASAHA photo ko vidéo ko audio ha téléphone ma je Android amma bo ɗum lorta be ko hoyi masalan a yejjita FASAHA photo maɗa je a ɓuri yiɗugo ko baro eftanayimani an kam sa FASAHA be je a yiɗi ko bo audio ko bo vidéo a FASAHA je a yiɗi amma bo na be anniya a yiɗi ɗum lorta ha nder vidéo ɗo mi haɓɓi hollugo ni a waɗata ɗo man ɗum lorta ha téléphone maɗa be ko hoyi ngam majum tokkeɗen nder vidéo ɗo iga fuɗɗam haragare a lara no ɗum haɓɓilatorago tawi jutu useni bandam darowo vidéo ɗo useni mi torake ma habdu abonu ha chaine amin je FASAHA TV ɗo. Ok, ta aboni ɓiɗɗam vidéo ɗo like. Ok, ta ɓiɗi vidéo man like waɗan vidéo majum share na partage yetto himɓe feere bo kewa ndara nafitoro be vidéo majum vidéo man heɓa yettoɓe kamɓe ma e nafitoro be vidéo jeeɗo majum inchallah ngam majum en nastan yen ndara noy on ɗum haɓɓilatorago nder vidéo meɗen majum inchallah. Bisalam, tawi jutu waɗan vidéo ɗo like, tawi jutu abonu, tawi jutu partage vidéo man yaha yeeso daya ngol dilla ha en tammay no ngol yaha no ngol yaha. Bisalam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe on kofnama on gelanama khairuji ɗuɗɗi duniya be lahira mo moɗon biyeteɗo Abdul Kadiri Abubakar inchallah. Ay martani en be vidéo kesol asawere sali no de woli mo ƴami ne waɗata to FASAHA photo heedi galeri mako o yiɗi photo majum lorta masalan o FASAHA photo FASAHA nden o waro tawi hajo FASAHA go FASAHA be jomarino haje fu o yiɗi photo an lora to kadi miɗi mi holla en lawol ngol on gatta photo majum lora inchallah. Amma se to aɗo hutinira be galeri je asali je téléphone woɓɓe feere télécharge galeri feere bo ɗon jita FASAHA gal ton fota e lora en nasan yen dara vidéo majum bana ni. Amma hidde ko en nasa nder vidéo mi dottore useni bandam to a laati a abonayno ha chaine amin FASAHA TV habdu useni abon ɓawata aboni ɓiɗɗan vidéo ɗo like ta waɗani vidéo man like ɗo en ɗon ko j'aime ta waɗi j'aime a partage heɓa vidéo man yaha yeeso en nasa yen dara galeri téléphone meɗen bana ni. Ok, ta wari a tawan nda galeri téléphone maɗa nda ɗum ɗo bana ni nda file manager nda galeri nda all galeri nda ɗum tati ɗo tokkotiri ha dow to a laray ɗum nda ɗum ɗo marane jungo ɗo ton nda ɗum ɗo ɗo onen no photo galeri to jeɗo ɗon waɗa jeɗo ɗon waɗa jeɗo ɗo waɗa amma jeɗo waɗata ji tati ɗo ta FASAHA photo gal ton foti lora amma ɗo lorata en fonda be je premier. Ok, masalan en da en nasti ha ɗo on dari nda en nasti ha ɗo to en dara nda photo ɗo en giɗin FASAHA photo go'o ɗiɗi tati nai joyi en FASAHA en dara. Ok, nda en FASAHA en dara. Ok, to en FASAHA en genda photo an FASAHA to en gatta photo an heɓa lora se a lora ɓawo a lori ɓawo a yiyanda haɗo 13 bana alama hunde ɗo pabru ɗo se a ina dow ton. Ok, to a ini jottona tan nda photo je FASAHA go ɗi dillay ɗo yesi after 30 days se to waɗi ñalɗe 30 hidde ko se ɗi dilla haydi lortingo gotol nder photoji majum se a ina dow ɗo masalan dow ɗo be dow ɗo amma luttuɗi ɗo kayen accadi ɗi FASAHA hewra ina haɗɗo ta ino haɗɗo ngam ta ini haɗɗo to FASAHA se a ina ha resto. Ok, to a ini resto se a loro ɓawa kadi a tawan photo an lori ngal ko teteno en FASAHA en photo man maɗa nda photo man ha ɗo ɗo on ta nda photo an lori. Ok,
ok to en nasti ha ɗon tawan nda photo je en effaci no ɗo be ɗo nda en lorni ɗiɗi. ok ɗo on lawol je arandewol je watta lorna photo ha téléphone maɗa. to en dillen yaha ndara galerie gotel bo nda ɗo galerie je ɗo kam am tammay to ɓurna ɓe ɗo hutinira be maji. en ndara ɗum banni. ok to waddima banni a tefa pellel photo ji maɗa masala nda bana vidéo ɗo en fonda effacugo en ndarana. nda vidéo ɗo en effaca en ndara sai wara wara haɗɗo a effaca. ok to a effaci c'est bon sai a lora ɓawo. to a lori ɓawo ni watta hefta a lortina ɗo majum to sai wara nasta ha ɗo. to ta wari ɗo nda ha ɗo na nastata lareni ta effaci wara nastanta ɗiɗi tati ha ɗo ɗo ɗiɗi tati ha dow ɗo a nasta ha nder maji. ok to a nasti nder maji a yiyan nda hunde ɗo bana en hollino haji nane go 13 na 13 nda ɗum haji maɗi kungel ɗo ni. ok sai a nasta ha ton. to a nasti ha ton a tawan nda photoji kala ko en meɗino effacugo no gal ɗo pat nda ɗum ɗo nda ɗo nda ɗo nda ɗo nda ɗo nda ɗo ɗi fuu maji ndaɗi ɗo. to en giɗi en lortina gotel nder ton nda ɗum vidéo ngol ɗon je en effaci no jotta sai a hosa a kosa dow vidéo man. ta kosi sai a hosa waɗa resto tawa ɗum delete waɗu resto ha ɗo en dani hollata be français a wata kilo tan. to ta waɗi ni a laran photo man lori a lorti nder galerie a tawan nda ɗum no ha hunde ɗo fayra a tawan ɗum lori. to en dila en yaha en ndara lawol gotel en kolliro lutti ɗo. to ta nasti ha ɗo kanjum bo nda vidéo je en efface nugo nda ngol ɗo en fonda efface go vidéo majum. ok to a efface a wara waɗa nda delete ha ɗo ta waɗi delete a wara ina ha ɗo to a ini ha ɗo a yiyan ngol efface. to a yiɗi ngol lorto sai a wara nasta ha ɗo man ɗo ni an kam c'est bon ha ɗo an ɗo sai a wara nasta ha ɗo browse. ok to a nasti ha ɗo a waran a tawa nda ha ɗo recently delete ha ɗo je les han memata ɗo sai a mema dow ton. ok to a memi dow ton a tawan nda vidéo majum sai a ina dow magol ni. to a ini dow magol sai a wara waɗa recovery. to a waɗi recovery a wara ina haɗɗo. to a ini haɗɗo a tawan ngol lori. ɗo on lawol ne watta a lortina kala ko a effaci ha téléphone maɗa pat to ni ɗum waɗai lewru. amma to jinni ɗum arti ɗum waɗi lewru ɗo kam sai a muña a filma photo fere a hosa vidéo fere a hosa audio fere. banni on kofnama on gilanama hayruji ɗuɗɗi so en meti fottugo ha vidéo meɗen je yeso. banni a watta lortina ko ɗum photo ko ɗum audio amma en andi audio kan yata ha galerie sai gal file manager be ko nandi be majum banni on. gite abonugo be waɗango vidéo ɗo like be partage go heɓa vidéo man da yaha yeso amma habdu waɗan vidéo ɗo like ko da a larata vidéo ɗiga fuɗɗam ha ragare.